bandiraɓe fulɓe jammalla ñalle mon jammalla hiire mon on ɓiɓɓe fulɓe musidɗo moɗon Abdoul Siley damaji woni donna Siley Ba goɗo dillu de rendo an wiyasa gonga ari yo fenani dok jewte fulɓe hande noon ko londi hande ko mardi jomum ñalawmo ina ñalli mardi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗo e département 83 toɓɓere capanɗe jeenayi tati dirison sarde deguli toal terminal diya bowallaɗe diwoje pullo gaynako 100% mbiɗo heewi waɗande rende wiyetego so gonga ari yo fenani dok har hitande gallugol bani men debbo ɗi kamsata hamiru debbo mo modi bula musidɗo moon Abdoul Siley damaji woni donna Siley Ba pullo gaynako 100% mi adanino hande rende wiyetego so gonga ari yo fenade dok wol jaralla haggo arde salminde ɗum e yettude ɗum eyyi bandiraɓe fulɓe kalaten hande ko gonkaji fulɓe holko addanno pullo wonde pullo holko newi neɗɗo dimo neɗɗo mi sikko wawa wonde jambaro gaga o jogaki gacce neɗɗo noon bandiraɓe mbiɗen wona no wini way wona no wiyani o way wona no haldata ni o way kono Allah waɗi woni tan o way gandon noon bandiraɓe fulɓe ɓirandoji ne keewe jawdi eyyi bandiraɓe fulɓe woni doño majjere ina woode fulɓe ɗum ko sahande pullo aynata jawdi muɗum wiye doño majjere ina e gaynaka mi andata fulɓe ne gandi ɗum ne woni fulɓe heɓani ɗum e doño majjere hande noon kalaten bandiraɓe fulɓe ko sahande ɓi pullo daroto hoore jawdi wonay dubade ɓe gonay faltade ɓe mbiyete lawade ɗum koye gaddinaji fulɓe ɗum jeeyat sen jii bandiraɓe fulɓe mbiyen ɗum ɗo wona gueɗe jawdi wonko wiyete baaluji wonko wiyete widoji eyyi bandiraɓe fulɓe tencade noon e lawade e dubade e tagge ɗum foof waɗi ko fannu muɗum dubade ko nawa hooreji caggaleji gabbo tagge ko yarnude gacca ina garda seeɗa seeɗa so alma ɗum ala wiyete ko fulkere fulkere koto bangge yarngo eyyi bandiraɓe fulɓe heeɗiɓe haaloɓe kala pullo gaynako 100% gabbannoɗo lekki feƴƴe hedde paynirgal woni Abdoul Siley damaji woni donna Siley on calminama on jettama noon rendo men wiyetego so gonga ari yo fenade dokka jewte fulɓe fina tawa fulɓe neɗɗo noon bandiraɓe fulɓe e bandiraɓe fulɓe so babba fayidama e nagge natti fulɓinade eyyi bandiraɓe fulɓe heeɗiɓe ko mbabbarani ko foof e bandiraɓe fulɓe nandani e nagge nandani e nagge lar ngal mbaadi e on calminama e mbiɗen noon fulɓe bangue koɗorɗo e bille bangue koɗorɗo e bille mbiɗen kala wuuro ngo jiiɗa jawdi ina jofta e muɗum takkusan dow andu wuuro ngo ne mala jawdi mbiɗen fulɓe kala ne jiiɗa nayyi ina oora bamɗine ndewa e ngon wuuro walla ina koora e ngon wuuro walla nayyi duppito bamɗi ndewa e muɗum ay jawdi kuɓɓori ɗum koye aadaji fulɓe ɗum jeeya fulɓe ne teski ɗum eyyi bandiraɓe fulɓe mbiɗen jawdi fulɓe ina teski to bangge teskiyaji fulɓe so ɗon teski jawdi fo ndi yantetake majjere woowa ɗum jawdi ndi ndi wona ɓeydotode ganden noon bandiraɓe fulɓe heeɗiɓe haaloɓe kala wonno nagge waɗata wiyete ko wikade e ɓokkade e ɓokkitade nagge wi koto ko hoore nagge so wikimo hoore ɓokkoto ɓokkoto ko noppi ficcita ko laaci ngaari kala ne jiiɗon ngaari ina yuwi ngaari woni juwori gandu itere ngaari yadata koye Allah ɗum waddana ngaari wonde juwori fulɓe ne keewi wiide ngaari yo wumne ngaari wumnirtake hoore ngaari wumnirte ko guite ɗum noon bandiraɓe fulɓe heeɗiɓe haaloɓe kala musidɗo moon Abdoul Siley damaji woni donna Siley Ba pullo gaynako 100% yewtanta moon fina tawa fulɓe kaccuɗe kosam gondi kalumaɓe gawri wondi fulɓe wambaɓe jiide nde wonno pullo bambaɗo kala nde o fayidaka e bambaɗo hoore mum ando wona bambaɗo pullo kala nde o fayidako e bambaɗo o wona pullo fulɓe wambaɓe yiiɗi bambaɗo ko jingganaɗo
neko non bandiraabe fulbe heddo ko non bandiraabe fulbe addantu hunde yaarule yeso ko jingur e dum non bandiraabe ko musseddo mon Abdoul Siley damaaji woni don Siley ba pullo gayna ko 100% mo faytaani gaynaaka mo faytaani kirtol mo faytaani bammul mo faytaani birde mo faytaani birtaade mo faytaani wuccaade mo faytaaki wuccidaade mo faytaaki jafaade mo faytaani jabbaade mo faytaani fobbaade mo faytaani fobbitaade yaade amina nder leedeel tuuba koobe ittaani amina min baanoni nde wonno neddo kala de fayto hoore muudum yeebaani ko tawri ba mum ko tawar ko wonko tawda hen ko yodaani nde wonno non min minti wonko tawde ne babiraabe meden en jiyaani ko faddi dum e aduna coynada hobbe na ngara leso wertelaw be jondo seeda dammul nangi fiye leedi yimmi am day palle en pinan dusa dum en dum ko wonde wande fayide sabu ko wete kindeeli ko ko don gandi bar fulbe ko baldi mu baldi woni bar fulbe ko baldi woni tele fulbe hande non aduna ko wayla wayla kala ko wayli baydo da hen enen fulbe bandiraabe fulbe ala fo leñol e aduna ko wiyete ni heewi gacci kongul ngul so wona fulbe sen kala e der kinde fulbe walla e der wowlalaaji fulbe ko kalata enen tan dañi dum ko wayno nande dede kaw dendam gorgulam wono si yalla sal musa yew dum do ari dendiragal gal ala fo do woni ha yottima e kongol biete ngol ha yoo enen tan dañi ha yoo ndeko non bandiraabe fulbe ko ma hanki bindi tinnen yimbe be sobe paami neddo kala yo daro darnde mudum neddo kala yo heddo e fina tawa mudum sabo eden gandi wurwude ko bangi jubade ko bangi tawlaade ko bangi tawlitaade ko bangi dum do fof eden gandi hinkorde cipporgal ko jole ne bam dum enen fo eden gandi dum hoddo hodoro dum non ko kawam Samba Djibi Doro ba ene jeya ngul Samba heewgal nokku jaganaay tijjane taal sen wonti eden jewtere nde wiyete ngosa goonga ari yo fenaade do eden biltoni feewi e bandiraabe fulbe rendo wiyete ngosa goonga ari yo fenaade do gijamal san Samba Djula ba dembo bobo ngana noddiraado demba rella e wonde de demba kajjata en calmani en jibidudo babuni babba ba arda jogile balaaji kawam Aboubakary Thiam Aliou Samba Djigi ba kawam Ousmane task hajjir jeyna ba jenna task makka haran joro bido wayidi haldude haala inde yimbe be kono ma taw hejata video he ay bandiraabe fulbe heddi be haalobe kala on calmina mon jotta hoddude hebori wonde hoddu yaadata koy miji yaadata e ngabri ko tabalde yaadata e ngabri on hoddu yaadata e ngabri dum non bandiraabe fulbe heddi be haalobe kala on calmina mon jottaama ko musiddo mon Abdoul Siley damaaji wuri do Siley ba nyalawmo hande ko hitaande ujunnaaji didi e nogas e goo nyalawmo ko nyalawmo mardi lewru ndu ne yaada jeego woni mois de décembre mois d'avril non bandiraabe fulbe on calminaama on jettaama bibbe fulbe heedi bibbe e haaloobe kala tinne batte hakkillaaji neddo kala yo wadde aadi muudum fina tawa neddo kala yo woni finde tawde non ko andude to ummiido dum woni fina tawa dey bandiraabe fulbe ko nanndo ne video hoy fu nanngo non mi ngandu wonno saha kala bidi heewi dillude rendal wiyeso gonga ari yo fenaare dok dum non bandiraabe bibbe fulbe heedi be haaloobe kala ko musseddo mon Abdoul Siley damaaji woni don Siley ba pullo gayna ko 100% kepotonodo birdugal wadai hoore yettanodo talki dawas wadai dande muudum yettanodo luhi wadai dadorde muudum turotonodo girbo lubaw af hen ngafiji podanodo damdi dawna ciawndu dum yewtanannodo sukaabe rewbe yontaabe wi'e sowannobe mawbe muudum be be wi'e dumen gurdul be mi wi'e dumen kawbe wi'e dumen baba mi fay wamude mi rokka dewnaari e bandiraabe fulbe heedi be haaloobe kala ko pullo gayna ko 100% e bandiraabe ko gandudo mbaccak andi ndur mbela andi fondew e bandiraabe fulbe andi nyaaw to bonnaaw andi ngoniri andi mbojor andi mbocor e bandiraabe fulbe ko cifotonodo ko kaalowo haala baali ko gandudo baali gandude ko kaalowo haala jawti e dum non bandiraabe fulbe on calminaama non on jattaama yo jam Allah hiiran meedin ko musiddo mon Abdoul Siley damaaji woni don Siley goddo dilude rendani wiyeso gonga ari yo fenaande dok on calminaama on jattaama be fulbe Thank you.
eyi hojomaaji en jewta video on e wawi yaade dum non bandiraabe fulbe hidi be ha robe kala on chaminaama on jattaama ko musiddo mon Abdoul Siley ndamaaji woni don Siley ba wala Abdoul Siley Said on chaminaama non on jattaama gaynanodo hakkunde weenu jadil sabur gaynanodo huuro sire e dimmodi gaynanodo kocce njabi siba e faray selk gaynanodo hakkunde rabbe balnaabe e sosobe gisananodo e sabur jennanodo e gawde bonannodo boodi kencantanodo kelli on chaminaama on jattaama wodannodo e bandiraabe fulbe orannodo buunaaji on chaminaama on jattaama ko musiddo mon Abdoul Siley ndamaaji woni don Siley on chaminaama on jattaama ko musiddo mon mo wona musibe fulbe yo jam Allah hiiran min bibbe fulbe seri ba en beddini non nyaajmaabe yo non jonta yeweta ay Abdoul Siley to wadda fof nande a yeba